الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe wiyoɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah on calminama on jurama on mantama on duwanama on ñagama duwaw on ƴamanama ko almudo mon ousmane jammalik ba wona ka wona diallo wona kan aha samba diallo mo denɗi a salminama a juurama a rokkama ndewnel a ñagama ndewnel ko adi fo mbeɗe wasiyeno hoorema e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala en garta e darsu men andu diine ma faam diine ma andu ko taguireɗa tawirɗa ko rewde allah aha joom arsuko joom jurum o ndewa e almoustapha sallllahu alayhi wa sallam a yalti mo ñes e ma ñeset aɗa yalta galle ma mbiya bisimillah توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله أوكلي مي مود أوكلي مي باود أوكلي مي جوجيدو أوكلي مي مغاندو دا غوغا سكدانو لا تأخذه سنة ولا نوم الله رين ما يسو ما إشغل ما نيامو ما إننا ما ولي نياغادي كومو دانو راكو كومو تامبرا وما مسنا من لغوب كانكو بي نون هورو ويتشو ndiyam nenam bandam hor wiccu ndiyam samba yelam aɗan dawa ziye de bonheur médicament de sel guita jaam safar lamɗam hoyno nangi ala hoto wiccu ndiyam yeeso makko wona ñaamu makko wona caggal makko a sakkoto juula darɗe ɗiɗi saɗa yalta galle ma on juulɗo darɗe ɗiɗi walla o sakkima omo dawa o dawa moƴƴol o dawata bongol bandiraɓe sehilaɓe eynam a dawri e inde allah mbiya allahumma a'udhu bika an adil aw أضل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي لا إله إلا الله محمد رسول أدوري عند الله أن يقيم الله إيه الله بين مسلوي ما كوي بين مول ما كوي هرم مجد ولا من مجة ولا من مجنة ولا ميتونيا ولا ميتونيا ولا جاهلات وديم ميتونيا بواد قول غندودا بري إسلاميك قول بند قول أبو جهل مدن ولا مين هورم ميوادي دون قول بند رابي سهلام إينام hadis mo kalmi omonto abou daoud tongoɗo makko ujuna joyyi e capanɗe jeena e nayyi ujuna joyyi e capanɗe jeena e joyyi jaltira galle ma ndeysan wona ziya de bonheur médicament de sel guita jaam safara lamɗam bandiraɓe sehilaɓe koye darsu men gonɗen umdatul ahkam ceerno ousmane holko allah janti so allah wi ewnima mbiyen min nani emin jaaɓi eynam يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله سورة الحديد سمور جمدي آية نوغاس اجيتد بندرابي سيلا الله يوني وين كل الله yen kul allah yen gonɗin almustafa sallallahu alayhi wa sallam gonɗin almustafa wona fettade mbaɗa fetto ala ko ñamtinama so wimo darɗo darɗa daw hirdu ɗano fin juldu niyana nanga juulu almustafa nanga wirdu almustafa nanga ɗariga almustafa kala ɗariga mo wona ɗariga almustafa ko ɗariga seyɗane bandiraɓe sehilaɓe eynam sa gonɗini almustafa joɓeɗa laabi ɗiɗi naata yurmede allah jogoɗa leeral gona e leeral ganda ɗo pawɗa koygal a ferintako enen fof en yi diwan men aha goppimi haala laaɓa ɓeɗo ko bayfal ɓeɗo ko murit ɓeɗo ko tijjane ɓeɗo ko layen ɓeɗo mbiɗen ko wahabi walla ko ibaduji joni noon hole mabɓe tan baɗɗo tan ko allah wi ko hole mabɓe ɓurɗo ɓadade jol makka sallah sallam ndewen ɗum allah wi فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر إن غير قدن دفتر الله يو نياو انت سو الله نيا enen sernaɓe fo ala minen almuɓe sernaɓe ko jooɗo
gadden deftere ko batten ko tawi ko Allah yamiri ene raado yamiri tan hadith labdo cer wana philosophie kala ala kaka ko ala hala la peran ni Allah ni anela tan baden sen badi en badi islam ikhlas hay setan jafeden kasi ina webi wallahi ina webi kala dawl o wi yu'tikum kiflayn min rahmati wa yaj'alakum nura saribi al mustafa njogoda leral firti kala mo rawani al mustafa o ala leral o wonane leral ko majjudo bandirabe sehilal aynam tan usman urdir darsumen jangtade jomiraade subhanahu wa ta'ala wirdu al mustafa sallallahu alaihi wasallam bandam wi sallallahu alaihi wasallam nelado sallallahu alaihi wasallam o wi on biido subhanallahi wa bihamdi o awanama tamoroyto aljanna ko hadith wana qur'an rawahu tirmidhi to god makko 3464 ene weebi ndeysan ma chéri ada dawo biro ada yaha ada una ada yarwo ada laalto ada wada fof ada yaha ene weebi very simple very easy yombana trop vraiment très facile nam so wawne sonin kore mi haala kono mi wawa ndeysan mi wawa nam asto kamar janginaani mi nam say subhanallahi wa bihamdi tan awanama tamoroy aljanna ene weebi nenam bandam hede ko gido ma nenam bandam hede ko gido ma mustafa wi o wi say subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar rawahu tabarani 8475 mam hal nenam bandam yew dido kongude nay sa wiide kongol fof ko lekki aljanna ay lekki aljanna holko woni fobre mum ko kange le tronc de 30 fan desan an badam an gondo France tronc ay lekki ko wonte leydi ko e ko wonte leydi ko tronc be siko non wietede dum don ko kange to aljanna weli nanore yanobe ngatan Samba Diallo ndeysan mon dendi Samba Diallo hande ke reftorobe hol hadith mo kalmi semaine dernière darsu benudo Samba Diallo holko kalnom e Ceerno Ousmane biida nelaado sallallahu alaihi wasallam wi Allah jabara sallige gore mon so salligum taji ha salligino very good Samba Diallo 9,50 a passi e nelaado wi on don mo salligum taji julu makko jaba ha sona o salligino e sona to on wonde gantu o tamo e nam e Samba kan joni ko an hol hadith mo goddo mo kalden Ceerno Ousmane biida nela sallallahu alaihi wasallam wi waylu lil aqabi minan nar ko firti kol buli di ganduda ndiyam memar haadu ben sen jomne salligino o do fodana ko lefte muusde e Samba kan ana pasi heddi ko Samba ka e nam e joni non Ceerno Ousmane holko tokarama wi e tokaram Ousmane ibn Affan o wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi on don moƴƴinde sallige tibbudo ay an salligintodo ngarta darnge koyde ma ene leera yeso ma ene leera juude ma ene leera ndeysan ala bakkar ada yafa ndeysan nam bida an Samba ka ko nelaado wi e Ceerno Ousmane haaldu seeda bida tokar ma wi Ousmane ibn Affan wi nelaado wi on calliginido o moƴƴini salligo bakkaruji makko fo jalte bandu makko ha yalta lesceganeji makko ko bida ko wallahi ko non hadith o mon to Muslim nam Ousmane tokaram o wi kadi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi on calliginido hono salligam o ndeysan o yafama bakkar makko fo ay njulu makko e yaade makko jama wonti nafila waynan kono nafila ni o yafama gila galle makko ndeysan o salligino farmata ba addana mo serveur ndeysan warna mo wutte adda mukkede adda parasewol waday makko lati duusamo ha damal sude jol holyote kadi jom bakorombal adan juule mon chéri ya garta e jam Allah surma Allah renma ndeysan o do galle welata e ndeysan o rokkuma serveur e nan Ceerno fan wattu hadith o holko nelaado wi o wi on do ndeysan calliginido galle makko ndeysan o yafam bakkar makko fof juulu makko ndeysan e yaade makko jama fo wonti nafila hadith o mon to Muslim ma chéri jono hono paada holko jara sawi subhanallah wa bihamdi adani lekki aljanna sawi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fo ko lekki aljanna hono paada me Ceerno Ousmane min kay wallahi mbedi yino yaade ron to siyaare rokkam ko goppirmi besngam mi ala ko goppir besngam ala hono ya nela sallallahu alaihi wasallam wi hoto dannono dewal Allah sonata ko jamaaji tati adi ha Jerusalem adi ha Masjidil Haram adi ha jamane la dum dannon dum kono ko wona dum hoto danno dum e hedo ko nelaado wi on don debbo kullu Allah o mo gomdin lakara hoto danno dangal jamma e nyalom sonata o mo wonde jom galle makko walla e mahram makko hadith o mon to Muslim 1339 ay an debbo gotan danno da o rande sandi otoji tan tammiran taw ka jiddo sodede tammeji so jeere 5 en wori yaran ha Samba jummam ar sodede tammeji dina humbudo en bi dina humbudo en hulbini wallahi alazim dina ko doni hulde awo
nanga ɗemgal ma nanga jungo ma nanga koyɗe ma ay way nelaɗo wi an debbo sa ɗo sa juuli joyi ma a hoori korka ma a ɗoftima joom galle ma a naati aljanna ma nelaɗo onon worɓe ndeysan mbiyeɗa ya juul jamma mbiyeɗa ya ñammin ñamde ya jokku en ɗam naata aljanna ya sakto kisal naata aljanna bisalam sonan kad ɗanno e goppen ɗanne ɗe ɗe ganduɗa Allah yamirani nelaɗo yamirani aynam jongalle ma hara ya hoto paɗa mbiya hay loppete min tawi ana dañata an ɓiɓɓe ma batta barke sam mbiɗa joom galle ma hay loppat min tawi aynam debbo moƴƴo o ko nanano joom galle mum aynam ceerno Ousmane hande noon darsumen ko holɗum hande darsumen ko hadith Abi Hurayrata o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi on ɗon calliginiɗo son calliginima koye onon julɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe son calliginima corɓikinoɗe que signifie sorɓikinade mo neveu ƴetta ndiyam mbaɗa e kine ma nelaɗo wi yon mbaɗ ndiyam e kine mon o wi noon hara exagére hara waɗ no fewi tawi ka korɗo aynama o wi ya waɗe kine ma ndiyam sa salliginima kadi gutta ndiyam ɗum kadi ñittuɗa kadi ɗam yalta o wi on tanjiɗo ceerno Ousmane holko fitte tanjade ko sa yeehi toilette a ala ndiyam a ala toilette paper ƴetta kaaƴe walla eko nandi hen poppaɗo déchet ji ɗi jaltirɗo ɗum woni tanjade lawƴa ɗo yaltiroyteɗo lawƴade poppa ɗum e kaaƴe ya won tati yo won joyi yo won jeeɗiɗi yo won jeenayyi ha laaɓa enam on tanjiɗo yo wat laabi tati walla yo wat ko telɗi eynam o wi noon kanko al Moustapha sallah sallam keɗede bandiraɓe julɓe ndeysan enen jogui modernisme oɗo diine ko diine laaɓal laaɓa e hasidagal laaɓa e mawde kinare laaɓa e gañgu eyyeya ɓerde ma laaɓa mbawa wiide chéri kokko mbawa wiide hayyo mbiyeɗa hayyo nam nelaɗo sallah sallam o wi hadis o gasande o wi son pini gore mon so ummima so fini hoto nanno jungo mum e ndiyam e nder tasa walla e nder beñuwar walla e nder siwo ha lawƴo juuɗe mum laabi tati woni koto hadis muslim to hadis bouhari laabi tati ala hen nelaɗo ndeysan ngal ɗo laaɓal o wi jungo ma gode juuɗe ma ɗiɗɗe hara waɗe nder tasiyel ngel aɗa salligino ala ya lawƴo juuɗe laabi tati a anda juuɗe ma ɗo mbaali ne wawi taw mbemi déchet taw mbemi najas e jamma taw a tinani hadis o mon to bouhari omon to muslim ndeysan ceerno Ousmane jonno de ɗanimi foof so mbeɗa salligino so ummimi lawƴo juuɗam a wiyama ko ɗoygol foof on wiɓe ko jamma sa taw ko jamma hadis goɗɗo ari one goto mon so fini jamma so fini e ɗoygol mum jamma yo lawƴo juuɗe mum laabi tati hade wadde nder beñuwar ene yiɗa noon saabu sa waɗi ene yiɗa par ce que wiya ene yiɗa sa waɗi a dañi baraji ko wiya ene wajib sa waɗi a dañi baraji sa oppi a dañi bakkar ndeysan ceerno Ousmane holko guiɗo mon al Moustapha sallah sallam wi mbiye sallah sallam ceerno Ousmane siftin ɓe yoɓe juuli al Moustapha sallah sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ننا بان جولي بوكو كانكو يري تف ندا يا كوندو كدا جول مكة صلى الله عليه وسلم مومو گن ñep mo len gën ken duko tekkal ken al Mustafa sallallahu alaihi wasallam bul fetu waxal sallallahu alaihi wasallam ay nam holko wi ceerno Ousmane al Moustapha o wi goto e mon hoto taara e ndiyam ɗe ganduɗa ko dambiɗam ko ndiyam ɗam dogata kadi rutto ɓufto hen hadis omon to Boukhari tongode makko omon to Boukhari tongode makko 239 omon to Muslim 282 ɗum ko fitti ceerno Ousmane ndiyam e nder beñuwar mo neveu beñuwar mo ɓuftorɗa o hoto taaro hen kadi duttoɗa hen kadi ɓuftoɗa hen ala ɗum ɗo nelaɗo hoto mbaɗ ɗum on nani o wi ndiyam ɗam dogata sinno ko maaye wonno sinno ko geeci wonno sinno ko cangol aɗa wawi tarade hay ɗum kadi saɗa wawi wasde tarade ɓuuri hoto taaro ndiyam ene teddi ene yare ene ɓuftode lewtere e nder beñuwar e ko nandi hen hoto taaro hen kadi duttoɗa kadi ɓuftoɗa hen ɗum wattake nelaɗo hoto mbaɗe ɗum eynam ceerno Ousmane hokko nelaɗo wi kadi o wi goto e mon hoto ɓufto e nder ndiyam ɗam ganduɗa dogata ko wayno beñuwar ni tawi omo wonde janaba saɗa wonde janaba hoto loto e nder beñuwar ala ɗum koye wattake beñuwar taw ndiyam ɗam dogata ala hoto loto hen lotoɗa ko ndiyam dogata won hadis goɗɗo nelaɗo wi hoto taroɗo e ndiyam kan dutton kadi ƴetton ɗan ɗo ndiyam calliginorɗon ɗum eynam ene haɗa bandiraɓe sehilaɓe eynam déchet ji walla najas so yana ndiyam so couleur o waylima walla urngol ngol waylima walla dakame o waylima ɗam ɗo ndiyam sellata hutore e dewal Allah kono julɗo wonta najas nde sa Abu Hurairata o wonde janaba o yi nelaɗo o suuɗi
nelaɗo wi Abu Hurairata i ande a suuɗima nane arane o ya rasulallah mbeɗa wonduna e janaba o yi mbale julɗo no wona najas julɗo wonta najas julɗo ko laaɓɗo o on ciftiri Hanzala ɗo jofneten darsu men Hanzala oɗo ko linde miyal o wonno wiya jihad tan o yehi o felloyi ndesan o felli o wara ko hasbata Uhud nelaɗo mi yi oɗo yenne malaikaji ene lootamo ɓe mbi ko mbiɗa ko o wi wallahi malaikaji looti mo namde ɗe joom suudu makko ɓe mbi joom suudu makko ceeri koko e ande joom galle ma malaikaji looti ɗum o wi aha kanko kay demin ceeri de o nani nelaɗo noddi tan o jaabi taw so lootake malaikaji lootimo ndeysan an sa lootima e mawni kinare a lootima e bida a lootima e gañgu e haasidagal ɓerde ma laaɓi golle ma laaɓi nata aljanna ma nela sallah wi Allah ƴewata ɓalli mon o ƴewata jawɗele mon o ƴewata ko ɓerɗe mon e dewal mon Allah bandiraɓe sehilaɓe julɗo wonta najas eynan julɗo ko laaɓɗo ko moƴƴo ko bawɗo nobde ko noboteɗo ko jiɗowo ko jiɗoteɗo ko jurmotoɗo ko jurmoteɗo ko dokkowo ko dokkoteɗo ko jaafotoɗo omo yaafe yo Allah yaafo en sa yiɗi Allah yaafoma yaafo yimɓe ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين